jam nyalle moɗon musidɓe tedduɓe hettotoɓe radio kabaruji radio fulɓe radio wimi mbimi e mbimami bisimilla mon e kabaruji mon e ɗemgal pular ɗo ɗo saktirde mon radio kabaruji payen joni e kabaruji men e ɗemgal pular hande mbiɗen alarba 12 lewru avril e hitande ujunnaje 2017 ɗum noon musidɓe tedduɓe bisimilla mon e jubbane kabaruji mon mbiɗen hande alarba e 12 lewru avril e hitande ujunnaje 2017 ina ardina ɗum musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall. Toon to Sénégal eɗen gandi hono hoorejo leydi Portugal biyeteɗo Marcelo Rebelo de Sousa omo waɗa jillu makko wonande Sénégal. Mauritania ena ardo oɗo saha ko wiyete ko goomu ngo ganduɗa hoorema ko goomu Union africaine ko faati e ɓamtare to banggal ndema e ko nandi hen kala ko wiyete ko ɓamtare e nokkuji ɗi. ɗon ɗo Mauritanie ha hande ɗen gandi won gorko tawaɗo ɗon hen ene maayi e nokku noon mo ganduɗa ko yeeyirde ko mbiyeten ko crédit minen ga hende men mbiya carte ɗe ganduɗa ko saldu tawi noon ko jibru wonno hakkude makko e jeeyowo o. toon to leyɗele dentuɗe Amérique eɗen gandi biyeteɗo o Trump o holliti kadi o tintini ni haare o wi ko keblaniɗo habde e Korea Nord minen mbiyata hono Korea bangal nano so tawi kay woppani ko ɗenƴinta yimɓe ko. ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen payi joni e kabaruji men eɗen payi e kabaruji hono jajnadi mbiɗen ɗo henne e saktirde radio kabaruji bisimilla moon musidɓe tedduɓe mbiɗen toon henne to Sénégal hono gorko biyeteɗo hono hoorejo leydi Portugal biyeteɗo Marcelo Rebelo de Sousa mbiɗen omo waɗa jillu makko toon henne to Dakar eɗen gandi hande ni alarba o mawo jiwoɗo ni tigui e hoorejo leydi Sénégal eɗen gandi noon kanko Marcelo mbiɗen Rebelo de Sousa mo ganduɗa ko hoorejo leydi Sénégal mawo wat ɗon balɗe ɗiɗi timmuɗe tuggude tan e 12 e ñande 13 lewru avril e hitande gonɗen nde hen hono ujunnaje 2017 habri kabaru o ko joɗorde hono ko halfinaɓe ko faati e kabaruji ɗon henne mbiɗen e suudu lamordu Sénégal ko honnoonne kadi eɗen gandi kanko Macky Sall o jaɓɓima o mo ganduɗa hoorema ko jarodiɗo makko caggal noon kanko Macky Sall kadi oɗon ciftora o waɗino kadi jillu makko faade e leydi Portugal soɗon ciftora guila e hitande ujunnaje 2015 guila nden noon oɗon gandi kamɓe ɗiɗo soɓe joddima hande mbiɗen alarba 12 lewru avril mabɓe joddo kamɓe ɗiɗo ko ɓurata wonde noon jewte mabɓe oɗon gandi koko faati e jokkodiral e ballodiral kadi e kuufodiral hakkude Sénégal e leydi Portugal kanko noon Marcelo de Sousa mo heɓ walla mbiya mo tottir doctora mo ganduɗa hoorema
ko waso ɗon henne ɗo suudu jangirdu mawndu walla mbiyen université Cheikh Anta Diop ɗon hen ɗo Dakar mbiɗen noon ko caggal juulal fana ene wawi oɗo saaha tawi koye heblande muɗum o woni. eɗen gandi noon kanko Macky Sall omo jaɓɓodira mbiɗen omo joddo tigui e oɗo jerudiɗo makko mo ganduɗa ko hoorejo leydi Portugal saaha nde waktuji jeego kokki toon henne to Dakar tawa ena hokki waktuji jeeɗiɗi ga henne e Portugal ɓe kawta toon ko toon to suudu lamordu Sénégal ko honnonne kadi mbiɗen ko ɓurata wonde jewte mabɓe koko fati e ballodiral hakkude leyɗele ɗiɗɗe kono wona ɗum tan ko fati kadi e aduna ono fotirno e konngol makko wonde omo wiya eɗen gandi won beldal kadi walla won kumal ko woni hakkude mabɓe ko jiida tan e gollodiral ngal nde tawno leyɗele ko kaaloɗe ɗemgal Portugal Sénégal heedani hen caggal to banggal gollodiral e kuufodiral ha hande en jaltani eɗen keddo hande ɗo Sénégal eɗen gandi won jaggaɗo ɗon mo ganduɗa hoorema Tataɓo ene wayno ko oɗo woni Tataɓo e jaggaɓe taw ɓe ganduɗa hoorema ene tuuma jeeya ko e juɓɓudi wiyeteɓe Daesh ɓe ganduɗa hoorema ko waɗi boniyankoɓe oɗo o jaggama mbiɗen kabar o ari gila hanki talata ko honnon tigui kanko hollirama wonde Sénégal najo o jaggama o jaggama tigui mo ganduɗa hoorema tawi Interpol e hoore mum ena ɗaɓɓuno yo wat feere o jagge o wasa ɓoccitade nde tawno omo tuuma muya labtuɗo noon wonde omo jeeya e ɓe wiyeteɓe Daesh ɓe ganduɗa nodditi ko l'islam yagal walla mbiyata ko dowla islam woni ko nodditi ko hon noon ko hono sembe hoolare leydi ndi ɗon henne ɗo Dakar ɓe kolliti wonde oɗo gorko de pamon ko Nigéri najo ko Nigéria o jeeya o jaggama noon nokkuji ɗeɓɗi woɗɗitade seeɗa e nder Sénégal e nder Dakar mbiyen hono bayruji minen min mbiyata woɗɓe mbiya quartier ji gonɗi seraji Dakar kanko noon caggal nden o jaggama oɗon gandi mbiɗen ko tawi aduna o foof ina tombimbo nde tawno tawi Interpol humpitima alhaali makko eggoji makko ɗi o waɗata hakkude leyɗele ɗi e suuɗade mo kadi e andede tigui wonde kanko o woni golle makko ko gam ɗaɓɓude ɓe ganduɗa hoorema ene jantodira e ɓe wat boni yankoɓe ko ɗum saabi noon o jaggama noon tigui tawi keeri ɗi foof ene teski alhaali makko o jaggama oɗo saaha omo e juuɗe ko noon tigui woni no kollira ɗen e oɗo saaha addi noon kabaɗo o mbiɗen ko sugurance worɓe ɓe ganduɗa hoorema kanum en keedi e ndenka leydi Sénégal kanum e ndenka leydi Nigéria sen gummima toon garen ɗo henne ɗo Dakar en jaltani Sénégal taw eɗen gandi omo ganduɗa ko kanum woni gardiɗo walla mbiya jiilowo hono ko fati e communication biyeteɗo Abdou Karim Sall omo juuro Madina Gounass ɗum noon kabaɗo ko guila hanki eɗen gandi o yettima Madina Gounass gam juurade wuro ngo wona tan ko gam juurade kadi Dakar o kono tan ko ɓuuri himmude ko hawo ɓeydo laaɓede kadi holno golle bertudi hono ganduɗa hoorema ko mbeɗu higgewo ko fati e dennagal ko wiyete ko internet walla lewlewol ngol ganduɗa hoorema ko tawa hay hunde mankata ɗon hen ko fati e internet wonande kay gila e téléphone ngaji ɗi ha e ɓe ganduɗa ko jandiyankoɓe wonɓe toon henne ɓe ganduɗa ene eggina kadi kabaruji faade e aduna o e kuuɓal tigui o yettima noon o yettorima kadi e teddugal o jaɓɓama kadi e ngal ɗon teddugal photoje muɗum ene yiye hande no fewi te ko jaɓɓugal wadgal fayida te golle makko kadi battini toon no fewi hono golle internet o labti toon tigui no fewi eɗen gandi ɗum ɗo kadi ko taɓal ngal ganduɗa hoorema ko taɓal ngal heewano wadde ene heewi waɗede ni henne kono jagorgal ngal kadi wawa ummade walla mbiyen directeur o e hoore mum wawa ummade yaha kadi ha yiira yitere mum andana hoore mum wonde ala ko ngakki hen ko hunde hesere nde heewani wadde ɗum noon musidɓe tedduɓe eɗen gummo Mauritanie eɗen payi e Sénégal eɗen payi joni to henne to Mauritanie mbiyen Mauritanie hande nde eɓe keɓɓo ko wiyete ko guinol hono goomu Union Afrique mo ganduɗa hoorema koko fati e ɓamtare e jeyta e ko fati e ɓamtare nokku yankore nden ɗon ɓamtare noon eɗen gandi Mauritanie jaɓɓi ɗum ko biyeteɗo Ahmadou Wuld Abdullah
ko hanki noon talata o woni ko ɗum ɗon waɗi kono tan kanko Ahmadou Wuld Abdallah omo yetta no feewi ko adi fof on mo ganduɗa hoorema ko kanum hufno golle ɗe biyeteɗo Bernabi Zinso da Sikle mo ganduɗa hoorema ko kanum tigui o lomtiɗo henne caggal ɗum ittama e juuɗe mum wattama e juuɗe makko ɗum firti ko wattama e juuɗe Mauritanie naaɓe eɗen gandi noon on ɗon goomu o teska ko e numéro walla mbiyen e hinde jeetati walla mbiyen e pesal jeetati wonande kay mbiɗen Union africain hono kawral leyɗele Afrique e nder on ɗon rendo ngo o waddi walla mbiyen e gon ɗon huccito ngo o waddi kadi e jaandiyankoɓe kanko Wuldu Abdullah o holliti tigui wonde Mauritanie weltima no fewi sababu nde teskede ɗum e nde windere nde kadi walla mbiyen Union Afrique e hoore muɗum teski gollal muɗum e teski kadi yidde muɗum e teski noon kadi ko hunde ɗaɓɓande nde ganduɗa hoorema waɗanoma sen kaali sen ciftori ko guila hitande 1990 e capanɗe jeetati e jeegoo ha 1997 ko wawi heɓoyade tan wawi sinede wondema won mbiɗen hawruno ko e ujunnaje 210 ko hande nde woni ko Wuldu Abdullah heɓɓi ngal ɗo dongal musidɓe tedduɓe ko hono noon en jaltan taw e Nouakchott oɗon gandi toon henne to Nouakchott e hoore mum wuuro lamorgo leydi Mauritanie won gorko baraɗo ɗon taw ko bargol kadi musgol kamtodirgol no fewi ko jeddi tan e poɗodiral wonno hakkude makko e oɗo mo ganduɗa hoorema ko jeeyowo carte hono mbiyen crédit walla minen ga men mbiya saldu carte tan ko ganduɗa hoorema ɓen fewnitoɓe téléphone ngaji ene jeeya hen carte ji ene jeddi mbaɗi hakkude makko e client makko ko ɗon waɗani waktuji seeɗa so wona tawi client o tawama ɗon ena leeli mayɗo o noon o wara ko wargo bongo no fewi o wiyete ko Bun Wuldu Mouhammad Alkori o tawama ɗon omo maayi ko ɗum saabi sikkeji ɗi kam ɗi goɗɗani ni ala ɓe kanko jeeyannoɗo saldu o hono crédit o ɓe paw e makko tan junggo e oɗo saaha mo gonɗen o omo woni e juuɗe polisaɓe on walla mbiyen e juuɗe laamu Mauritanie musidɓe tedduɓe eɗen cakkitoro kabaruji men to henne to Amérique oɗon gandi Donald Trump mo ganduɗa hoorema gila o jooɗi o sifata tan ko luure walla mbiya ko kareli walla ko irtude jayli e ñifanoɗi walla jayli ɗi ganduɗa hoorema ko deccunoɗi ko noon tigui omo hollira ɗo kadi omo waɗa gembe makko wonde o wi omo ko dartotoɗo noon o wi kay o holliri haare makko hakkude makko e Korea mo ganduɗa Korea banggue nano wiyete Korea du Nord minen min mbiyata e on saha noon o noddi noon ko adinde o fewjata ɗum oɗon gandi kamɓe ɓe cuusata ɓe koltoto ɓe ngala doole ala ko ɓe ballinto caggal o wallinima kay hono Chine hoorejo leydi Chine mo ganduɗa ko tugnorgal mawgal wonanno Korea du Nord mataw o hepti hakkille mum ko ɗum saabi hande omo darto o wonde mawo hab e Korea du Nord ko wawi wonde hen foof ko woni yeeso daɗani guite te kadi yo wonan en tan enen jaam kono eɗen gandi Pulaar wiyata ko so wuyɓe kaaɓi joom jawdi en malama yo taw ko malu jogori wonande en bijahi nabil Moustapha Mouhammadin sallallahu taala sallam ɗum no musidɓe tedduɓe ko ha ɗo men kaddata e moɗon e kabaruji moɗon ñalawma ɗo e saktirde radio moɗon radio kabaruji non musidɓe tedduɓe arno ardinde kabaruji ɗi ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall to henne to karallagal to eɗen jogui toon Ousmane Balde to coftal ɓalli eɗen jogui Ousmane Diallo gonduno en ɗo henne ko e docteur Dieynabou Balde journaliste moɗon ɗum no musidɓe tedduɓe on calminama to gonɗon e to mbawɗon wonde e ko taari mon kala yo kisal Allah huuf mon